Ɓee ɗoo ko ɓe julɓe, sonnaaɓe ɓen ko ɓe julɓe gomɗinɓe Allah. Wota on ƴettu ɓe rutton ɓe e keeferaagu. To ruttu ɓe e keeferaagu. Goɗɗo arii torike, goɗɗo arii torike ɓiɗɗo julɗo ɗoo ka saare men Konaakiri ɗoo. Ka ɓe jooɗii ɗon fii yewtugol huñugol dewgal ngal, wagutu on darnanaa ka juulirde, Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamati solah. Ɓay si wonii mawɓe ɓen fow immike, salligike fii juulugol wagutu on, arnooɗo toragol on e goroyɓe makko ɓen, ɓe yalti ka ɓaawo kuuru, ɓe darii haa juulaa, ɓe naati dewgal ngal du'a. La ilaha illallah. Ko ɗum e miiya nangi julɓe ɓen. Allah no daala ka Qur'aana, "La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum." Wonaa ɓee ɗaa chrétien ɓe wonaa haaleede fii mum ka aaya ɗon. Ko si tawi woni goɗɗo nodditike ko julɗo, tawi o juulataa, Allah daali, julɓe ɓen daganaaki heeferaaɓe ɓen, heeferaaɓe ɓen kay daganaaki julɓe ɓen. La hunna hillun lahum, wa la hum yahilluna lahum. Ngal ɗoo geɓal, neɗɗo so juulataa o araa ngal ka Lislaam. Karamokoojo on o continue o maaki ɗum min ngel. Si tawi woni neɗɗo wa'irii non, yaani si tawi woni neɗɗo accitii juulugol ɓaawo o jombude, hari o juulayno, o accitii julde, haray dewgal ngal ko ngal bonde, ngal sellataa hannde kadi ka Lislaam. Tammen ngel, si tawi woni goɗɗo mo juulataa o hirsi, haray dogotaako ñaamugol ko hirsi kon. Goɗɗo ɗa anndi o juulataa, so wallinii gertogal o inni bismillahi o hirsii ngal, maa o wallinii dammol maa nagge o wii bismillahi o hirsii, dagantaako ma an ka ñaamaa ko o hirsi kon. Hino dagono ma non ko ñaamaa ko chrétienjo hirsi, no dagoo kadi ka ñaamaa ko juifjo hirsi. Anndi ɓen ɗon ko ɓe croyanɓe, hiɓe gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala. On faami? Kono oo ɗoo o wiino ko julɗo, o accitii julde. Tawi non ko ngal ɗoo wonno pliewal makko aranal ngal fayda. Anndi so pliewal ngal yanii ko maa kon fof yanay. Donc oo ɗoo kanko so hirsi, dagotaako ka ñaamee ka Lislaam. Ndaaree ko honde tuma neɗɗanke banu Aadama jaasata, jaasata ka nder Lislaam, haa tawa Alyahuudaajo e Annasaarankoojo no ɓuri mo marde valeur hakkunde julɓe ɓen. Tawa si Yahuuda hirsii men ñaamay, kono an sa hirsii men ñaamataa, fii on parce que a juulataa. A juulataa. Nayaɓel ngel, oo ɗoo neɗɗo, neɗɗo mo juulataa, dagotaako ka Makka acca o naata e nder hurumu Makka on. Makka no yaaji. Kono leydi Makka ndin hindi waɗanaa hurum, Nelaaɗo no waɗanno Makka hurum. Yaani Nelaaɗo no waɗunoo frontière ji hurma Lislaamu on. Ɓe maaki wota yawtu ɗoo naata ɗoo si wonaa julɗo. Alqur'aana kadi ari semmbini, wi'i ɓen ɓe tawata ɓe haajaaka e ko innetee kon julde, wota ɓe yawtu ɓe naata ka nder hurumu Makka, heeferaaɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Ya ayyuha alladhina amanu, innamal mushrikuna najisun, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha." Hey ko onon yo gomɗinɓe Allah, ɓee ɗoo shirkooɓe, ko ɓe soɓuɓe, wota on accu ɓe ɓattoo juulirde Allah nden ɓaawo hikka, ɓaawo hannde. Wonde neɗɗo so juulataa, o haanaa naatude ka hurum Allahu subhanahu wa ta'ala. Jowaɓun ɗum, si tawi wonii goɗɗo maayii immorde e siɓɓe makko ɓen, wono ben makko, maa biro makko, maa moodi makko, maa ɓeyngu makko, e ko wayta tawa ɗum ɗon, maa bappa makko, tawi kanko no anndaa o alaa juulugol, haray ko yo o haɗe ronugol on ɗon siɗɗo makko julɗo. Ben maa juulay, ɓe fukkataa wagutu. Annda ɗoo cancalawal ngal juulataa, si ben maa maayi, a daganaaki ma ka ronaa jawdi ben maa. Ndaari neɗɗo ka jaasata. Ben maa maaya tawa sellantaa ma ka ñaamaa jawdi ben maa. Sa ñaamii ndi kadi ko ndi wonoyta ka reedu maaɗa, ko innama ya'kuluna fi butunihim nara. Sa diskiti a ñaamii jawdi ben maa juulaynooɗo an a juulataa, anndu ko jahannama wonɗaa naadude ka nder reedu maaɗa. Goɗɗo so tawi woni o juulataa, o ronataa ka Lislaam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis mo Usama filli, hadis on ko muttafaqun alayh, yani Imamul Bukhari e Imam Muslim no filli. Nelaaɗo maaki, "La yarithu al-muslimu al-kafir wala al-kafiru al-muslim." Neɗɗo julɗo ronata keefeero, keefeero kadi ronata julɗo. Ɗum ɗo ko njowaɓel ngel Allahu subhanahu wa taala waɗani oɗo neɗɗo. Sanction mo Allah subhanahu wa taala waɗani neɗɗo keefeero. Limite mo Allah waɗi hakkunde julɗo e keefeero ka nder l'islam. Njeega ɓenngel. Si tawi woni o maayi, neɗɗo mo juulata, so o maayi, o lootetaake, o waɗetaake ka sannge, o juuletaake, ko yo ngayka ase haa lugga, o buge ka nder ngayka ton, o ire, hara o waɗaaka ka sannge. Conci ɗi o maayiri ɗin, ko ɗin o hana wattinirede. Amma kala neɗɗo julɗo dariɗo inni juula e neɗɗo mo juulata, so fewti o inni Allahu Akbar, Allah subhanahu wa taala wiyanay mo, sa du'anike oɗo fuu laabi 800 ma 80, sa du'anike oɗo fuu laabi 80, mi jaɓata, sa faala noon daro ɗon han tigi a maaya ɗon. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، وإن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Sa faala juulu mo juulata. Sa faala du'ano fure neɗɗo mo juulata. Sa faala ta du'o. Allah daali sa du'anike mo 70 fois mi jaɓata. Onon tan fintinɗa ɗo hannde kadi. Hombo waawi juulgol fure laabi 10? Juula laabi 10 salmina. Hombo waawi ɗum? Ay ko nene gooto ma. Allah dalla o sa waɗi 70 fois mi jaɓata. Maayi o perdi. O maayi ko o perduɗo. Maana ɗum ɗo ko njeegaɓel wonde o juuletaake. O duwaaka wattineede kadi hakkunde julɓe ɓen. Yani si goɗɗo maayi ɗo mo annduɗen o juulata, berɗe chrétien ɓe ɓen ka woni dow to, ka seeɗa ko soɓɓundu dow to, ko ton o haana liɓeede. O haanaaka liɓeede ley ga ka berɗe julɓe ɓe won ton. Ko nganndi ko fii won ɗum. Ko nganndi ko fii won ɗum. Par ce que neɗɗo si o bonɗo si maayi wattinaama, Allah fuɗɗoto mo lettugol ka kabru makko. Jahannama no wuli. Si goɗɗo wattinaama hakkunde julɓe wonaama letteede ɗon, ɗin aburuuji wonɗi sera makko ɗon fof ɗi sonjoto. Kalmakoojo gooto wattinno jiya ɓiɗɗo makko, sagata makko, ɓayti woni seeɗa o waali o hoyɗi sagata makko mo annduno no hunji Qur'an, manketaano ka juulirde, no hajjayno ka suudu Allah hormanteedu, no yaccotono gollugol golli moƴƴi. O waali o hoyɗi ɓiɗɗo makko on ka kabru muɗum, suka on no waali kono fof makko o furɗiino. Leeɓi ɗin fof rawni. O lanndi ɓiɗɗo makko on ene kaari ko Allah wi ni. Eni ene an. A wattinga no tawi ko a suka, leeɓi hoore maaɗa, ɓanndu maaɗa fof no ɓawli. Ko on ɗum defi ma rawningol sukunu maaɗa no furɗine ka kaburu maaɗa. O mi baaba kam e wattina ɗo neɗɗo bonɗo gooto mo Allah subhanahu wa taala tikki e dow muɗum. Ɓayti o wattinaama hakkundeeji amin. Malaikaaɓe ɓe ñande wo ñande ɓe ara e lettugol mo ka kabur. Hakke ko lette ɗen satti kon, kaburuuji 40, entourage makko on, kaburuuji 40 wonɗi sere makko, men fof amen ko min min wayi hannde min furɗiino. Min fof min furɗi, kaburuuji 40 furɗi sabu maaɗa yo bandiru. A halki hoore ma. A dartike neɗɗo mo a dartike mo dartitaake. A dartike Allahu subhanahu wa ta'ala. A dartike Allah. Dartike Allah taguɗo ndi ɗo leydi. An a préféré yeddugol Allah. A wayi wa coongil. A wonata si wona ka luuɓi. An sa wowni no harmi, sa golli gollal no harmi, kala ko waɗɗa no harmi, a perdi. A perdi, a dartike Allah. Leydi ndi ñande o ñande ndi nodda ɓiɗɗo Adam, ndinna yabna Adam, la tatakabbar alayya al-yawma fa inni sa'adummuka ghadan fi batni. Min ko yo ɓiɗɗo Adam, ta mawnintino e hoore an hannde, janngo mi wattete ka nder reedu an. Ta mawnintino, ta yeddu Allah. A perdi. Ghadan sa'adummuka fi batni. Janngo mi loowete ka nder reedu an. Kala noon neɗɗo mo leydi min tami, bala kenkeeje makko ɗen ɗiɗi ɗe luutondiray. Leydi min ɓiƴay mo haa ñaamal ngal wona. wontira ka nanal, nanal ngal wontira ka ñaamo, musidɓe julɓe tedduɓe. Tuubu ruttuɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuubu ruttuɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah o dartetaake, Allah fijirtaake, Allah subhanahu wa ta'ala o yawetaake. Ɗum ɗo ko joddi neɗɗo mo juulata, njeeɗiɗa mum ɗum. Ko tawata neɗɗo mo juulata o hannda heɓugol ka Lislaam. Kalmo ko ɓen maaki yo anndu, ñande darngal nde mo immintine, o immindintaake e julɓe ɓen. Na kanko e julɓe ɓen immindinte. Kanko e hombo immodata? O immoto e o daro, o tawa himo e saffaaji, ko woni yeeso saffaaji ɗin ko Qaaruuna e Fir'awna e Haamaan. Yimɓe yiite ɓen feccoyto pecce tati, Qaaruuna ƴetta feccere, Haamaana ƴetta feccere, Fir'awna ƴetta feccere. Yedduɓe Allah ɓen fof ko ɓaawo ɗiɗo tati daroto. O immoto o tawa himo gootel e ɗiɗo saffaaji tati. Perdi honno? Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali. Si tawi woni goɗɗo maayi mo juulata, hay si ko neene ma, hay si ko baaba ma, hay si ko ɓiɗɗo ma, hay si ko neene gooto ma, sa anndi o maayi ko o ngeddo yedduɗo Allah, a haana waɗde juuɗe maaɗa ɗen ni, "Allah, mi torike ma yaafo o." Sa wowli ɗum, Allah tikkante. Allah daali ka Qur'an, "Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Allah daali, haanana annabaajo Allah on, to ɗon taw yewtere nden iwri. Haanana annabaajo Allah on, haanana gomɗinɓe Allah ɓen fow, nde ɓe insinanto ɓee ɗoo yimɓe maayuɓe tawi ko shirkanɓe Allah. Hay si tawi ko siɓɓe maɓɓe jom ɓadondiral. Ɓaawo a anndude fellita oo ɗoo ko naatoowo yiite, ɓe anndi mo golli gollal naadayngal mo yiite, masalan, o juulataano, maa o shirkanayno Allah, so maayi a du'aaka wi'ugol, "Allahumma ighfir lahu." So maayi a wi'i, "Allahumma ighfir lahu," malaa'ikaaɓe Allah ɓen innay, "Ya abdallahi la ta'sillah." Sey ko yo jiyaaɗo, ta yeddu Allah. Sa du'anike mo, haray a yeddi Allahu subhanahu wa ta'ala. Karmakoojo Ibnu Uthaymin o maaki, wo ɗee ɗoo geɓe jeɗɗi non, neɗɗo so juulata ko geɓe makko ɗen ni ka Lislaam. Ko ɗum waɗi Annabi Muusa alayhi salam, ɓayti Jibrila yeetike mo wonde neɗɗo accuɗo waqutu gooto no ɓuri bakkaatu oɗa sonnaajo. Annabi Muusa wi, "Nodditanee lan korɗo Allah on." Sonnaajo on noddita, o wari o tuubi, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi tuubuye makko on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala arsuko en tuubugol, musidɓe julɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala arsuko en tuubangol mo. Si en tuubi kadi, yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en ko tuubuɗen kon. So jaɓani en ko tuubuɗen ko, yo Allah tabintin en e Lislaam. Ibnu Hazm, mi hootay haa jooni ka lekkol Ibnu Hazm. Hannde miɗo e nder oɗo université moolanaaɗo, tawɗo fondateurjo makko on ko ngil ɗo kullil ganndal, karmakoojo moolanaaɗo wi'eteeɗo Ibnu Hazm, rahimahullahu ta'ala. O maaki bakkaatu arano ɓurɗo mawnude e bakkaatuuji ɗi mi anndi ɗin ka Lislaam, ko bakkaatu neɗɗo accuɗo julde. O maaki bakkaatu ɗimmo on e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude ɗi mi anndi ka Lislaam, ɗi tawata ɗi eɓɓindirtaake si wonaa shirku. Ko bakkaatu neɗɗo tewiiɗo pas ñaami ñallal suumayee ko aldaa e nganto. O nawna, o feeta, o faɗɗaaka, o forsaaka. O ƴetta ndiyan o yara, maa o ƴetta ñaametee o ñaama, ñalorma suumayee. La ilaha illallah. E balɗe ɗo miɗo yewtida e goɗɗo, mi seeditanii on Allah, yani mi waɗi Allah seede an e hoore mooɗon, mi wowlantaa on si wonaa goonga. Neɗɗo goɗɗo, neɗɗo makko baajo, o ɓanni duuɓi 40. Min e makko meɗen yewta timmaali yontere. Miɗo onna ko honno wayi hoorugol ngol, woni: "Non, oustaz, je te mens pas. Ça fait 3 ans comme ça, je ne fais pas ça." La ilaha illallah. Wallahi, hari ko o makko ba yeeso am fewndo on tuma, mi wawa so tawi ko coongi mon yiide, mi wiira yeeso am. Ça fait 3 ans comme ça, je ne fais pas ça. Allah. Allah itti barke maɗa ñande janngunoɗa, je ne fais pas ça, ronkuɗa janngugol ko Allah daali, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." O perdaali, o perdi, o perdi, o perdi ñande o jannguno, je ne fais pas ça, o ronki janngugol, "Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam." Tawi ko no yo wiɓe la ilaha illallah, Allah farli korka e dow muɗum ko obligatoire. A hooron. Tawi barke ko nden ñande wiwo makko. Hey, sen moƴƴay ko ma arten kal islam. Wonɗon, wono wonon kal islam, o teddinta, o teddina ha hewti ko o teddinta suumaye. Teddinay suumaye. O teddinay suumaye. Harana ko RTG la Guinée teddini suumaye. Neɗɗo gooto ne sifano lan ɗe balɗe, o wi mo ndaara télé, sonnaajo gooto yalti ka télé. Wo ko hajjaajo, Allah subhanahu wa ta'ala itti barke e hajju makko ngun. Wo ko hajjaajo, himo waɗi pirawol ngol ka hoore makko, sonnaaɓe no waɗi jilbaaji, jilbaabuuji ɓaawo maɓɓe. Yani peti kondo en no honkude guitare hiɓe amude. La ilaha illallah. Ko non ikraman li Ramadan. O nanaali ñanden ko feƴƴi ka Palais du Peuple. Wonde chanteur guinéen fof no wadde fête fi Ramadan on e suuma ɓe nodditi jama on fof concert no ka Palais. Yiki konto fewndi ɗen. RTC. RTC ado hannde ari RTC waɗata faarade e lewru suumaye. Yo Allah yaafo fewjaynoɓe ka RTC fewnon tuma. Si ɓe maayino, yo Allah montan ɓe bakkatuuji maɓɓe. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala fewnu wonɓe dirige RTC hannde. Yo Allah anndin ɓe l'islam, sabu ɓe anndaa l'islam. Parade no harmi 1000 fois ado suumaye. Parade no harmi des milliards fois nder suumaye. Juuɓe. Ɗo journaliste jo waɗo parade on ko yo yaltu hara mo nannditi e julɗo. O waɗa tikka on poyen mor ka hoore makko. Lanatullahi alayhi. Allah itti barke makko ñande o jooɗima wonde on programme. Parade e lewru suumaye yaahi. O ronko e nder suumaye ka waɗa toon concours ji Alqur'ana no wadde. Concours Alqur'ana no wadde fewndo ɗo Faysal. Ko fii honɗum si ɓe waɗa e journal ka RTC Lagine hatta ɓe watta ɗin ɗon concours ji nder ton? Ɓenne hannde ñalaande kaariire, date kaariijo, ka centre islamique Donka, hari concours islamique no ton. Hannde ko kaari e kaari e kaari janngi suuratiwol, kaariwol e kaariwol e kaariwol. Ɓe yaltina ɗum fii yo sukaaɓe julɓe ɓen jiñu fii janngugol Qur'an. Haɗi ɓe waɗa ɗum. Haɗi ɓe yaltina bayanaaji wonɗi waɗde. Haɗa ɓe yaltina moƴƴereeji wonɗi waɗde e lewru suumaye. Kono mi felaaɓe kamɓe. Neeɓaali ka noddaa ɗo, mo imaamuuɓe ɓen Konaakiri fof. Premier imaamu, deuxième imaamu, conseil de mosquée fof yo yaw ka palais. Min yahi ka palais ɗo nganndan ko fii honɗum. Min yahi ka palais. Mo yahi ka palais, tawi ko min noddiraa ko fii neɗɗo gooto mo Allah subhanahu wa ta'ala, mi waawataa wowlude ko honto Allah waɗi mo. Allah subhanahu wa ta'ala anndi honto waɗi mo. Himo hokki miskinaaɓe Lagine ɓen fof 1 million e saaku 20 maaro. La ilaha illallah. Neɗɗo mo jeunesse Lagine ñande go yaltuno fof wi ko ma o nange o naade e kaso o lutta toon. Ma ɗum o ware ma o yaltine leydi ndi. Grève ji go waɗi ñanden ko on yaltanano bandi. On no yahi no yiidi e yimɓe diina, no yiidi e imamuɓe ɓen no waɗana mo campagne. Min naati haa ley on heewi. Ɓe ari ɓe fuɗɗi waɗde yewtereeji, ɓe ɓaarori l'islam on seeɗa. Goɗɗo e maɓɓe ƴetti micro ni, "Hey, ɗon anndi ko honɗum min noddiri on? Wo hakke to de, min ni min mba kaari." O jooɗi, o juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tuuni ka hunnduko makko yaltingol innde Muhammad, ñande o waɗani banndi campagne. Nde ñande hunnduko makko kon ko tuuni, ko luuɓi. Ñande o wiino Muhammad ka hunnduko makko, tawi ɓernde makko nde laaɓaa. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum." Wota bamban banndi. Wota bamban banndi. Ne dispute pas en faveur de ceux qui se trahissent eux-mêmes. Wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum. Wota bamban ɓen yimɓe ñolɓe. O aray ko men noddiri on ɗe o hakke tode, ko men noddiri on ɗo hannde. Ko kaarijo no okki miskinaaɓe Lagine fof 1 million. Fala wiide menen paasi amen menen ɗo, tun timmino ɗum. An ɗon inna no imamujo, kala ma bureau conseil de mosquée, kala e waɗu 5000. Mi watta yo 1 million ɗon senditani miskinaaɓe ka. Eyi. 1 million e saku 20 maaro. Neɗɗo jogiiɗo combien de milliards ɓe ñaamani ndi leydi. Ko non ndi pagayi. Si kalmakoojo woni ni bambanayɗo ɗum ɗo, hatta o kalmakoojo jaasa. Alaa hatta o kalmakoojo jaasa. Alaa hatta oɗo karmakoojo o jaasa. Si karmakoojo waɗi hoore makko deereero, si karmakoojo udditi hunnduko, udditi gite, wi'i kañum kadi ko ma heɓa ngalu aduna, o perday diina makko kan. Oɗo lewru suumayee to teddinteeɗo, o teddiniri e accugol bakkatuuji harmuɗi. Ko ɗum waɗi nde Allah yewtuno fii suumayee, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki hadis Abi Hurayra, Allah tigi wi'i, "Kullu amali ibni Adama lahu illa sawm, fa innahu li, fa innahu li, fa innahu li." Kala golle ko banu Adama gollata ka leydi ɗo, kala ko ɓiɗɗo Adama golli ko kanko jeyi. Juuli ko an jeyi, hajji ko an jeyi, itti sadaka ko an jeyi, zakka ko an jeyi, janngi Qur'aana ko an jeyi, a honjike ko an jeyi, kala ko waɗɗa ko an jeyi. Illa sawm, si wonaa korka kan, fa innahu li. Korka kan ko min Allah jeyi ka, ɓiɗɗo Adama jeyaa korka. Mo woori hoorani hoore mum, goɗɗo hooranta hoore mum, ko Allah hoorante. Korkaaji ɗin fof ko Allah subhanahu wa taala jeyi. Alaa e malaa'ikaajo mo Allah subhanahu wa taala joƴƴinta wi'a, si kaari hoori, winndan mo baraaji tel. Malaa'ikaaɓe ɓen inna Allah, jiyaaɓe maaɗa ɓen fon ɗo no hoorude, ko honno warreten? Allah inna, mi lanndaaki hay gooto e mooɗon batte junngo makko e korka jiyaaɓe ɓen. Accidee lan e mum. Min kadi fewndo ɗo, ko mi gollanayɗo jiyaaɓe am ɓen. Mi daroto ko min korrijata. Ko Allah jeyi korka. Fiyen nun Allah accidaali korka kan e goɗɗo. O accidaali korka kan e malaa'ikaaɓe ɓen. O accidaali korka kan e hay e gooto. Fii honɗum? O anndi ko fii honɗum? Parce que o ko wiyetee korka ɗo, ko gunndoo moolanaaɗo wonɗo hakkunde Allah subhanahu wa taala e jiyaaɓe makko ɓen. Gunndoo. Gunndoo. Hiɗa waawi argol ɗo juula tawa faalaaka juulugol. Hiɗa waawi yawde ɗo Makka hajja tawa ko innde nden ɗaɓɓuɗaa. Hiɗa waawi, hiɗa waawi, hiɗa waawi, hiɗa waawi, hiɗa waawi. Hiɗa waawi ɓonnaade ɗo, holla men ko a julɗo tawa ko fus. Ko forowol. L'islam alaa e ma, misqala darra. Fof ɗa waawi. Kono korka, a waawataa hollude ɗa hoori tawa hoora. Dara a waawataa hollude hay miɗo hoori. Ko gunndoo mum, wonɗum hakkunde jiyaaɗo e Allahu subhanahu wa taala. Ko sirrun, ko secret moolanaaɗo mo Allah subhanahu wa taala waɗi hakkunde makko e jiyaaɗo. Hay gooto humpitotaako fii korka si wonaa Allah. Allah daali, "Fa innahu li." Korka kan ko min jeyi. "Wa ana ajzi bihi." Ko min kadi yoɓata korka. Golleeji heddi ɗin fof, so a golli, Allah inna malaa'ikaaɓe winndana mo baraaji 10. Allah kaari juuli wagutu ɗum no labaade, Allah inna winndane mo baraaji 10, ma baraaji 20, ma winndane mo baraaji 1000. Korka kan ko Allah subhanahu wa taala tigi winndata innde maaɗa nden, o winnda jour on, o winnda lieu maaɗa on, o jonna adresse maaɗa on, o winnda baraaji ko heɓuɗaa kon. Kanko notata, kanko korrijata. Allah daali, "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ne'uno sahaabaaɓe makko ɓen, o ne'uno ɓiɓɓe worɓe ɓen, e anndugol gunndooji Allah ɗin, yettina fii majji. As-sahaba, hiɓe faamuno ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jannunooɓe kon. Nelaaɗo no jannunoo sahaabaaɓe ɓen ko innetee kon al-ihsan, examen moolanaaɗo, examen mo tawata haa hannde sifa makko waɗaali ka leydi. Maa mi wi'a bac, maa mi wi'a concours moolanaaɗo, mo tawata sifa makko waɗaali e hoore ndii ɗoo leydi gila Allah tagi leydi ndin, ko concours mo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waɗi. Nelaaɗo no jooɗii hakkunde sahaabaaji makko ɗin fof, hiɗi jooɗii. Nelaaɗo no fewti sahaabaaɓe ɓen, malaa'ikaajo on iwi ka kammu, Jibril alayhi salam, o ari o jooɗii hakkunde Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, o fuɗɗi interrogugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Question réponse direct. Concours mo anndanɗaa hoore ma, naa wi'ugol winndu men naɓa kaydiiji ɗi men saata, sakko waɗa document moy koye leygaɗen. Woɓɓe kay no ñeeñi ɗum koy. A yiyay ɗo paygal no jooɗo ɗo, janngataa iw pir haa mir. Si yewti ɗo ka compo waɗe ma brevet ma bac, ngal ɓorto haa ngal laaɓa, ngal waɗa ko Michael Scofield kon, winnda ɓanndu mum fof question réponse. Ayi, minen ñannde goo minen waɗa compo, ɓe nanngi goɗɗo goo no ton. Tawi si adi si régulgol affaire makko on ko ƴoogangol mo si wonde yo looto ka wurgo. Ƴee ɗum fof ko winnda ɗum bic, winnda question réponse. Amma Nelaaɗo ka examen ji makko o wujjaali haa hannde. Haa hannde o trichaali ka examen ji makko. Ko ɗum nde Allah yewtunoo fii makko, Allah daali, "Ma zaaxa al basaru wa ma taxa." Haa hannde o trichaali. O jooɗii, malaa'ikaajo on jooɗii hakkunde makko e sahaabaaɓe ɓen. Malaa'ikaajo on fuɗɗi mo lanndaade question ji. O inna, "Ya Muhammad, ma huwa al islam?" Nelaaɗo répondi. O inni, "Ma huwa al iman?" Nelaaɗo répondi. O inni, "Ma huwa al ihsan?" Tawi ko trois questions, sujet ji ɗin ko trois questions. O inni, on Nelaaɗo maaki, "Al ihsanu an ta'buda Allaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Sayyidina Omar inni fewndo on tuma tawi meɗen jooɗii, meɗen sutodi Nelaaɗo e oɗo karmokoojo makko, oɗo no lanndaade, Nelaaɗo no jaabaade, oɗo no lanndaade, Nelaaɗo no jaabaade. Men ndaari o, men fow amen hay gooto annditaali mo. Men ndaari paɗe makko ɗen e conci makko ɗin, men yiyaali batte aduna e makko. Nduggu tuundi men yiyaali ko foti fanɗude. Naa mo Madina ɗon, donc ko iwɗo nokku goo ka woɗɗi. Awa ɓay ko iwɗo nokku goo ari, men yiyaali lakkere e makko, men yiyaali nduggu e makko, men yiyaali fus. Ɓay woni o lanni, o corrige ɗon kadi. O yaltini ɗon résultat on ɗon kadi. Naa ko brevet ji wengete deeɗi, woɓɓe fewndo no huntaade annda. Si tawi woni peeli mboyri on haa hannde, tawi miɗo waɗno brevet, résultat yaltaali, ko ñaamunoo kon fof yoosay. Naa ngi gouvernement wi wonnoto noon sey. Hari ko gouvernement Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko yaa waɗu ɗon corrigé ɗon, annda ɗon a gañike ma a gañaaki lanni. Si tawi woni a gañike, préparoɗaa fii ko arata. Examen ji ɗi résultat majji naa yo acce haa vacances on lanna, sukaaɓe ɓen perday. Ko sukaaɓe ɓen anndu law gila ka fuɗɗorde vacances, mi gañike, mi préparo fii, si mi yahay université, mi préparo hoore am fii naatugol première année université. Mo mi heɓaali bac, yo mi préparo hoore am, ɗaɓɓu kisan ka mi révisa maths, physique, chimie, fii ko arata mi heɓu bac, ɗum gasa ka vacances ɗo. Si yehi ɗo haa septembre, tawa résultat brevet yaltaali, résultat examen yaltaali. Si ɗum ɗo yalti fan ɗo wona paresse dans 20 jours kadi a annda fus ɗa moni. Lekkol udditoya tawa ɗa découragé, ko ɗum watta? Wona e soomugol. Mal organisation. Amma oɗo arɗo examen-gol Nelaaɗo ko ɗon e ɗon, ɓay Nelaaɗo lanni, o corrige ɗon, o lanni, o jonni Nelaaɗo bulletin makko on, Nelaaɗo tawi no winndi toon excellent 100%. Nelaaɗo hari note ji makko ɗin na 10 sur 10, ma 20 sur 20. Ko 100%. Ɓay to woni professeur jon mooɓi kaydiiji mum ɗin hucciti yahi, Nelaaɗo maaki ɗon anndi ko hombo ni, ɓe inni min annda, Nelaaɗo maaki ko wiyetee Jibril alayhi salam. Nden ñande sahaabaaɓe yiino Jibrila ra'ayal ayni, Kono ɓe wi'aali mo dey, ka woni ɗo malaa'ika. O waylu banu Adama wari. Hee, Jibrila ka woni malaa'ika. Mari gabatanji 600 000. Gabatol gootol so fonti ngol, leydi ndin fof, wobtere son fof ko a joɗɗinay ɗon o monda. O yaaday ni ɗum. Hara o ŋaañaaki. O yi'i ɓe sukaaɓe on ɓe yeddude Allah ko muɗum dartaade. Ko ɗo ministre de la défense, Allahu subhanahu wa ta'ala. O noon kadi no woodi malaa'ikaaji goo, ko oɗo anndaa fii mum, no woodi malaa'ikaaji ɓe Jibrila tigi anndaa. Hee! Nelaaɗo maaki, ñande Jibrila ƴettuno lan ka leydi meɗen yawde ka kammu, mi yawno haa e kammu go'o. Mi yii malaa'ika wi, mi ndaari balaaje makko ɗen, tawi ngala balawal no ka funnaange, ngala no ka hirnaange. Koyɗe makko ɗen no yahi haa feƴƴi leydi njeeɗiɗaɓiri ndin, hoore makko nden no yahi haa ka arsi Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay mi yii malaa'ika wi ngin, mi wii Jibrila, "Oo ɗoo kadi ko hombo nii?" Jibrila wii, "Muhammadu, ko Allah tun anndi malaa'ikaaji makko ɗin no foti, min kadi ko hannde goo mi fondi ngin ɗoo. Hannde goo mi yii ngi." Ñande o Jibrila wi'ay malaa'ikaaje ɗe Allah tagi ɗe o anndaani haa hannde, tawa kay ko ɓurɗe mo puissance laabi wuluure. O yii wonɗo fiinude wara, wonɗo yeddude Allah, Allah, wonɗo waɗde zina. O yii ko on wonɗon dartaade. Illa sawm, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Donc, korka kan ka gullo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay Nelaaɗo lanndaama nden ñande ko honɗum woni moƴƴingol ka Lislaamu, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko nde rewata Allah wa si tawi ɗa suti Allah. Sa sutaaki Allah, Allah kañum no suti ma. Ko ɗum sahaabaaɓe ɓen kamɓe ɓe janngi ɗum ɗo, ɓe faami. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ñande goo o wii, "Mi yahay, hannde mi yaltay mi gollan Allah subhanahu wa ta'ala gollal." Tawa gollal ngal hay gooto anndaa fii maggal si wonaa Allah. Umar ibn al-Khattab, ɓiɗɗo gorko jooɗotonooɗo wulla, o inna, "Allah hanno waɗa yumma an dimaro mo jibinta, hara Umaru araali ka aduna ɗo. Hanno waɗa neene an, yumma an, hanno waɗa yumma an sonnaajo mo o heɓaali ɓiɗɗo haa hannde. Fii wota o jibin ɓiɗɗo wi'eteeɗo Umar ibn al-Khattab, mi ara ka hoore leydi ɗo Allah." Ko ɗum accanɗaa men an heɓanin ni. Ndaare neɗɗo fodaaɗo aljanna ko wowlata. An hay ka juulirde ɗen neede. Goɗɗo noon no okka aljanna no wullude ko arani aduna. No humpa so heɓay ñalaande nde o tippi teppere makko ka nder aljanna. An yo o anndi ko bu'dal mashriqayni. O no heccu ma ɓuri ko funnaange hecci hirnaange. E hoore ko ɗi ga'i gollani Allah fow, himo faalaa kadi gollangol Allah, gollal on yara ko secret, hara ko Allah tun anndi fii muɗum. O jindi Madina haa o hayni suudu, o naati ka nder suudu, o salmini, tawi ko yumbiraawo on tun. O lanndi yumbiraawo on alhaali makko, yumbiraawo wi, "Moodi am maayiino, mi acca, o accidaali an e ɓiɗɗo hay gooto, miɗo wuuri ɗoo e hoore tampere e satteende, ko ko jiyaaɓe Allah ɓen okkori mi wo, ko ɗum mi wuuri." Seydina Omar inni, "Min mbiro mi ƴettanii on garanti, mi faggay on haa ñande mayɗon ma ñande nanɗon min mi maayi." Yumbiraawo wi, "Ko an hombo ni baaba waɗaaɗo barki?" Seydina Omar inni, "Min ko mi neɗɗo faalaaɗo gollidugol e Allah gollal ngal tawata hay gooto anndaa fii maggal si wonaa Allah. Ko ɗum waɗi mi waɗante charte fii gollal ngol maɗe golle. Ñande o mi addani ittirde kooƴe soƴƴaare e hiraande, ko yo taw a wowlataa fii an haa ñande mayɗaa." O yii, ɓe annduno wonde rewgol Allah ko Nelaaɗo maaki kon, rew Allah wa si tawi ɗa sutii Allah. Sa sutaaki Allah, anndu Allah kañum no suti ma. Na règle on ni, rew Allah wa si ɗa sutii Allah. Sa sutaaki Allah, awa anndu Allah no suti ma. Seydina Omar woni addangol sonnaajo ñande o ñande ko hirtoray, ko soƴƴiray, ko ittira kooƴe. O addana mo ndiyam looteeɗam, o fittana mo tannde nden, o weƴƴita danki. Ñande goo Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, o ari fii waɗangol sonnaajo on ko o woowi waɗde kon, o tawi goɗɗo goo additinike mo e gollal ngal fow. Goɗɗo addiino ñaametee ndiyan yareteeɗan e ñaametee ñaameteeɗo, o weƴƴiti danki kin fitti tangi. Seydina Omar ibn al-Khattab woni habbitagol oo ɗoo balɗe fii anndugol ko hombo nii. Seydina Omar inni, "Oo ɗoo jattii lan moƴƴere nden. Mi jokkay non haa mi annda ko hombo nii." O ari ñannde goo timbo jemma, o bakitii ɓaawo hayre fii yo anndu ko hombo nii njaatigi makko. O haynii neɗɗo no ara no ronndii ñaameteeji timbo jemma, hay gerto ɗaaninoke. Hiɓe anndunoo Alla ko golliranteeɗo gunndoo. O ari o naati, o jippini ñaameteeji ɗin, o fitti tande, o weƴƴiti danki, o fokkiti yahugol juula subaka ka juulirde. Seydina Omar iwtori ɓaawo makko, yehi haa ɓe naati ka nder juulirde, oya dari wi'i, "Allahu akbar," fii yo juulu darɗe ɗiɗi, tahiyatan lil masjid. Seydina Omar ndaari le président de la République, Seydina Abubakar Siddiq. Ɓe annduno Allah, ɓe annduno Allah, Allah ko rewirteeɗo gunndoo. Allah rewirtaake publicité e télé, a bonnii golle maa ɗen. Teddungal e meɗen, milliardaire jo guinéenjo no waɗani sooriiɓe men ɓen ɓuuru bireedi ka kan. Aɗi e hokka ɓe tun hara waɗal publicité. Hono ngi yiingowi? Honɗum woni ngi yiingowi? Ngi nafataa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Iyyakum wa shirkul asghar." Mi haɗi on e sirku tosooko. Ɓen ni Nelaaɗo ko honɗun sirku tosooko? Nelaaɗo maaki, "Huwa riya." Ko yiingo. Yiingowi. Ko watta ɗo wo, ko watta ko ma ɗum filme yaltine ka télé, aduna on fof yiya. A moƴƴere ma nden hatti ɗon. Gaso fuuru bireedi wonayno sabu daɗa naatugol yiite jahannam. Kono hatti ɗo, moƴƴere ma nden hatti ɗo. Intaha, lanni. Ko gollunoɗaa ko fii yo wowle ka journal wonde a golli, nanaama, lanni. Intaha. No ngi yiingowi. Ko no ngi yiingowi, ko yimɓe rondi. Walli yiingo. Gollan Allah. Seydina Abubakar Siddiq hari ko président de la République, o déplace tono ka palais makko, o yaha o gollana yumbiraawo mo alaa ɓiɗɗo, alaa moodi. Ƴettanan sifa o gouverneur jo nolti ka hoore leydi. Wal islamu alaa mi wi'oto on. Wal islamu alaa, wal islamu alaa. On communauté arata ka hoore leydi ɗo haa ñande darngal dari. Communauté wa mo Muhammadu formi moƴƴini on, wa maɓɓe heɓotaako haa ñande darngal dari. Alyahuuda no anndi ɗum, annasaara no anndi ɗum, wonɗo wo no anndi ɗum. Ɓuri yurmude ko saanga julɗo okka lislaamu tawi o anndaa valeur lislaamu. Saanga julɗo tawi wayi wa gertogal ma dammol, ka alyahuuda soggiri ɗum wo no yaa ɗon. No sikkuɗo ɗi canalji, ɗi téléji ko ɗe ma ɗi radioji ɗon, sika ɗum ko nafoore meɗen. Sika fof ɗum tafi ɗum, ɗuɗɗini ɗum. Ko lancugol l'islam, yirmina l'islam. Tawa ɗo hoore ma toori, tawa ɗo hoore ma ndappaari, tawa ɗo hoore ma dugula, okkeɗa l'islam wal islam, tawa neɗɗo yedduɗo Allah no ɓurma marde valeur. Tawa ɗum. Ɓe alyahudaaɓe ɓe yi'oton, Allah no yewti fii ɓe ka Qur'aana, koni yo hoole Qur'aan. Wallahi, so on hoolino Qur'aan, on yiltoto ɓaawo alyahud. Ɓe star ɓe américain ɓe, ɓe yi'oton. Ɓe, mi anndaa homɓe, mi waawataa sifaade fii maɓɓe. Ɗi bandiiji ɗi yi'oton ka aduna ɗo, no waɗa coiffureji, yaltina albumji, tourna filmuji. Ko bandiiji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala daali o mooɓa ɗi fof jahannam. Hoole Qur'aana, yiltoɗon ɓaawo maɓɓe. Terte wattagol chapeji maɓɓe, terte comportementji maɓɓe, ko yimɓe ayɓe diina. Ndaare fewndo ɗo, ko honto e leyɗeele ɗen, ko Sudan. Sudan fewndo ɗo, hankin miɗo ndaara France 24, ka courant ari, hella 1 heure du matin, ɓe yaltina jiwo Sudan. Sudan no toŋi fewndo ɗo, yo sonnaajo yaltu taw no waɗi complet pantalon. Debbo mo alyahuuda formi haa moƴƴi, sudaneejo. Mo ɓe formi haa moƴƴi, o janngi journalisme yaagal, o yahi Sudan fewndo ɗo, himo faala waɗde, womo faala littugol contre sharia on. Faala wo addugol Sudan, ko wiyetee ko liberté de la femme. Dugula, Allah itti barke e makko. O yalti mo watti pantalon, ɓay sharia on nanngi mo, ɓe wi'i o foccete sawru 40 ka fowre makko. Ɓortoɓe no dari son ɗo wi ɗum watta, fii honɗum? Haaju maɓɓe ko debbo sudanejo wona foccede, haaju français ɗum. Haaju Nations Unies ko debbo wona foccede Sudan. Kene, kene, kene ɓe yiɗi banu Adama. Si ɓe yiɗi banu Adama, ɓe hollu. Si ɓe yiɗi banu Adama, ɓe darotonako ha ƴiyal Somalien ɓe, ɓe yalta yaasi. Somalien jo si yaltinama e télé, a yiɗata ndarugol mo, tellement que kokoye hori. Hombo lorri ɓe? Ko Al-Yahud. Kene ɓe yiɗi banu Adama. Famintinagol no yiɗi neɗɗanke, no andi droit de l'homme, tawa ko kamɓe yirbini o aduna. Ɓe portoɓe ɓe, ɓe yirbini aduna, ɓe yirbini ka men. Si ɓe anduno droit de l'homme, si ɓe marno ɗum, ɓe haɓɓatano africain jo gila Afrique han Amérique. Tawa ɓe haɓɓi mo e nder batowal. Si tawno ɓe anduno droit de l'homme, ɓe respectino neɗɗanke, aw si goɗɗo ma yino kadi tawno haɓɓa ñaama yara, ɓe bugotono ko mo fiyo wonu tewo liɗɗi ɗum. Ɓe naɓano mo beto ɓe wattina mo. Ɓe naɓano mo beto ɓe wattina mo. Anon julɗo no uddita hunduko ha ɓaaro, wiya ko ɓe woni goɗɗum. Iitira ɓaawo ɓe, ɓorno conci ɓe, yaha yaadu ɓe, ƴetta jikkuli ɓe, a perdi an kadi. An kadi a perdi. Fewndo ɗo ni ɓe dari, sharia on Sudan no wi'i foccay oɗo sonnajo 40 coups. Par ce que ɓe interdisi ka maɓɓe. Na ko yata no waɗi ɗo kiloti oy. Yombiramo duuɓi 40 no waɗi tuuba, wiyay siketi won. No jinde e travaux ji, na ɗum woni toon. Ko diina woni toon. Diina woni toon. Ɗum ɓuyno torade lagine ɗo, yo Allah waɗu changement. Allah changir lagine l'islam. Boɓi buy ɓuutay, mi wiya toon. Buy ɓuutay. Par ce que ñande sharia on tabiti, na ko sikkuɗa ko. Kono kono ɓukki hunduko ɓe ɗum. Ɓe no waɗi sharia, ɓe menen ko l'islam men ñaawirta. Na sariyaji ɗi yimɓe yuuti, miijoji yimɓe. Ko l'islam. Mbeɗe waɗi sharia ka men sonnajo yalti waɗi pantalon. La ilaha illallah. Min ko ɓuri mettude walla ko ɓuri ɗum. Sonnajo no ɓe financiri mo non jawdi. Mo dari mo wadde campagne e nder Sudan. Hande sonnaɓe ɓuri tigginoɓe. No yewtiri ɓawo makko, no joga, no yalta waɗa manifestation ji ka travaux ji Sudan. Sudan neɗɗo no faala mo nangude, ɓe holla mo sharia ko wiyete l'islamu. Kono ɓe huli wota al-yahuda e an-nasara fof waɗa junngo e hoore maɓɓe mula ɓe. Ni, kay ɓe rejetude, yani, juge mo ha joni, ko ngol kulol. Ndaare jemma France 24. Ngam so ɓe yaltinayi, par ce que ko ɗum ɓe mari ko ɓe wowla ka l'islamu ñoli. Kala ka l'islamu ñolata, ko ɗum, ko, mi ndaari CNN, mi yi France 24, mi ari CNN, mi tawi ko ɗum woni yaltude, billahi lazim. Mi wi ɗo mi yehi TV5, mi tawi ko ɗum ɓe woni yaltinde. Mi ardi France 24, mi tawi ko ɗum ɓe woni yaltinde. Allah. Fii sonnaajo no wi'a foccete, sawru 40. Ɓe ko njelo woni warde e nder ñallal, e nder aduna Allah o. Njelo. Njelo ɓe woni warde e nder ñallal. Aɗa julɗo ma wona julɗo. Ko ɓuri perdugol neɗɗo ko woni julɗo, acca l'islamu, ƴetta goɗɗum ngo ko ñoli. Inna a wonay ɗum, a perday, a perday aduna e lahara. A wonay ɗo ha ya, a wonata ɗum. A wonata ɗum. Ndaare wonɓe ndaarude ballon, ndaare les footballeurs africains, ndaare ko wonno ɓe fewndori, ndaare ɗumaji maɓɓe, ndaare wano Samuel Eto'o, o mo annduɗen Barcelone ɗo, ko wonno Samuel Eto'o no waɗanali Barcelone. Ko wonno wonno sakkitorde hakkunde maɓɓe ton, ha o yi Barcelone. Ndaaron Zinedine Zidane, ndaaron sifaɓe star ɓe, ɓaleeɓe, ɓe yiɗaama. Ɓe yiɗaama, Porto yiɗaama, Porto yiɗa ɓaleejo. Porto yiɗa ɓaleejo, iwe ɓaawo Porto. Iw ɓaawo Porto arta ɓaawo l'islam. Ko l'islam fonni, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande o naatuno Makka, tawi mo wonde 18 000 sahaba, ridwanullahi alayhim, Arabuɓe. Ɓay Nelaaɗo maaki, ko ɗon Nelaaɗo itti o ethnocentrisme yaagal ka nder l'islam. Nelaaɗo wi Bilal yo ƴaw ka suudu Kaaba dow, julɓe Allah ɓen fof wona ley, Bilalu maccuɗo, Habasiyankeejo, Éthiopienjo yo ƴaw ka suudu Kaaba. O ɓeni Nelaaɗo Bilali, o ɗengal makko ngal laaɓa, ko noddinga kon laaɓa, Nelaaɗo maaki kon ko faljata, no ɓurani Allah, no wela Allah ɓuri ko moƴƴin ɗon kon ngono. Terte Bilali o ƴawa. Bilali fokkiti ƴawgol ka suudu Kaaba, te o wata ƴawde, Nelaaɗo noddi sahabaɓe ɓurɓe wonde mokuba. Nelaaɗo wi, "Daro ɗo, an kadi daro ɗo, an kadi daro ɗo, yo Bilali tippu ko balaje moɗon, o ƴawa ka suudu Kaaba." Hollugol l'islamu fof no fota. Ka lislaamu fof no fota. Ka lislaamu fof no fota. Ko ɗum woni ɓurni yimɓe ɓen. An kay tawɗa ɗum, o no añir ma wa bu'a. Tawa an kadi a ƴetti, ɗa waɗi hoore ma lagambal ɓaawo o. Ndaare ɓaleeɓe ko woni halkaade e maire ji ɗo. Diaspora ji wonɗi lumbude ɗo canɗi yaagol Espagne. Ɓiira Maroc ɗo yaa Espagne. Ko ɗum ɓe alaa ka waɗeede. Ɗen anndi ɗum, ɗen suti ɗum, ɓen ɓaleeɓe. Ɗen suti pellet ko pottoni waɗde. Woɓɓe goo, si ɓe nanngii ɓe, hiɓe sokude ɓe, ɓe na'i bareeji ƴakkayɗi goɗɗo ɓe, ko bare ɓe on ƴakkinde ɓe. Fii won ɗum. Fii won ɗum. Abdoulaye Wade Sénégal ɗo, o hetti ɗum ñannden. E vote jeyanoo e votenooɓe fii artirgol ɓaleeɓe ɓen ɗo. Ɓay o yiino ɓaleeɓe wona artireede, ñande mi ndaari mi nan mo wi'a, kanko tigi o porto ɓen accu dey, si ɓe artiray ta ɓe lettu. Haɓɓa goɗɗo wa bareeru ukka mo e nder avion walla piya mo haa hewtintina mo, bugoo mo hawta kadi. Ka nder avion haray ɓe ceeni ɓe. Ɓe jippina ɓe ka aéroport ji maɓɓe hara ɓe ceeni ɓe. Enen en udditaali gite yiɗen ɗum. Ko waɗi Allah yurmi Sékou Touré ñande o wonno o suɓanino la Guinée liberté dans la pauvreté. Minen min faalaaka wonde maccuɗo alyahuuda e nasara. Minen faala wonde maccuɓe l'islam. No min tampiri wo, no min tampiri yo taw meɗen ley koyɗe l'islam. Musidɓe julɓe tedduɓe, neɗɗo si o wonay julɗo, o laɓɓinay julɗankaaku makko ngun, o terto yiingo. Terto yiingo, terto gollugol fii yo yimɓe ɓen anndu. Nafataama. Nafataama. Waɗi oɗo karmakoojo mawlanaaɗo. Mo sifo fii lanɗo gooto laatinoyteeɗo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj, tawi ko lanɗo bandiijo, o wari guluuje, guluuje yimɓe julɓe. O wari ko o waritata kadi haa ñande o maayi. O maayoy kadi o naade jahannama, wa bi'sal masir. O wari tedduɓe ka hoore leydi, o wari mokobaaɓe, o wari karmokooɓe, karmokooɓe l'islam. Tawi noon mo nodditii ko julɗo, o juulayno ka juulirde o hoore. Hari so ɓannino ñaamete, o ñaamata haa o heɓa, haa o nodda goɗɗo ko ara ñaamida e makko. O hollugol anndi ko mawlugol haa waawa si kirɗay, ngotto hoore nden. So o ñaamayno ko ma o heɓa mo hawtida. Anndi julɗo ko woni julɗo. Ñande kala o nodda e goɗɗo, ene addane la, yehe ɗaɓɓanu lan goɗɗo ka woɗɗiti, addano lan mo ɗo min hawta. Tawi o mawnintinanaaki ɗum ɗon. Yo Allah yurmo patron de meɗen gooto. Ɓe mbaali meɗen yahi ka makko. Hunjirde Alqur'aana tun no naati haa salon on no heewi. Ñiiye ɗen ɓanna ñaamugol, plaaji ɗin ɓanna, gobleeji ndiyam ɓanna. Ɓayti o faalaama yarugol, o noddi ɓe addan mo goble goo. Aranaama goble mo yimɓe.